en puɗɗorima inde gano joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftodinde kaajirowo kala koni won woode on talla to itude gotak muɗum ha jaga ballal tagɗo windere fe fof hoddir mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗe ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe ha jande ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajjo aminata korsuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmoɗo annabaɓe nulaɓe cokɗo bafa nule annababu nunɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗiɗo nulal ruttorde jotto kisal saga kisal satti gaddade yesso gana tumoɗo goto foof woƴa dandude hoore mum en calmini dendagal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe en e yeɓoɓe en to mbawi wonde foof e dowlara leydi e rewrude calsalti rendo to mbawi wonde foof on calminama e nanoɓe fulfulde heɗotoɓe en e yeɓoɓe en to mbawi wonde foof on kofnama e kuuɓal ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou won artiɗo hande e baadi jewte meɗen oɗel pulagu gam addande en yewtere wonde ko fati e nder leydi Mauritanie tawi ko gonka muɗum ha tengti kaldigal baɗowal ngal Mamadou Saydou won feetere pinal tawi ñallal ngal ñalli hande o mawde 11 korse ujunnaji 225 bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe sikki ala en mbaɗiɗo jewte kewɗe ko fate leydi Mauritanie e gonka muɗum e gonal mum e godal mum hande ne e nder ndiɗon baadi fawade eko dooki ko woni ko fayi arde hono kaldigal biyegal ngal ganduɗa ko jokkodiral woni coordinateur Moussa Fall ardina ɗum e ene anni wadde ko ɓooyani kono noon yiyande meɗen hol nafoore kaldigal ngal holkonde kaldigal ngal holko nafata mbete kaldigal ngal jogori waade tan kono hono kaldigal walla kaldi ɓennuɗe ɗe foof ko noon jogori waade walla ala wan noon kaldiguji kewɗi mbaɗama kono noon hay goto yaade nafoore muɗum ha ɗo haaldete nanodire wasiyaji mbaɗe bagginaji mbaɗe kala ko fonno waɗede waɗe wiya hankadi ɗo moƴƴi feewi leydi ndi jogori reftude lawol rewa e lawol poccugol kono so gaynama ko foof tiggue waɗe e nder turwal woppe toon walla wedduye e nder kurjur ɗum ɗo noon firti ko ngal ɗo kaldigal ne mbete ko tan ko rewde rewande arde tan gam lawɗinde laamu muɗum rewɗinde ɗum e wadde laamu ngu wonde hono no laamuji kijiɗi ni e ƴewde wiyede aha yimɓe fof kaldi yimɓe fof nandiri yimɓe fof ɗumi ƴewde ɗo ƴañi e mbete laamu mbete wona ɗum Cheikh Mouhamadou Ghazani ƴewata kañumne mbete law mbete heɓa doole heɓa sembe wiide ha yimɓe fof gari kaldi nandiri mbete wona ɗum ɗon tan tawi ko ɗum ɗon tan kam kaldigal ngal haydara nafata wadde noon rewata tan koye rewande no ɗiya ɓennuɗi ɗi no mbano ni ko noon tan ngal ɗo kaldigal no wayata saabu eɗen jogui jortone walla miijoji men ne gaddi kadi ko noon tan jogori waade wan noon kanko hoorejo leydi Mauritanie en jiyaɗe makko foof koyne andina en walla kene tindina walla kene maadina wonde omo yiɗi leydi ndi waylo e nder mbaadi moƴƴiri saabu o waɗani ɗum o gollani ɗum o fewnani ɗum o jeyani koye yimɓe ƴaƴɓe leydi ndi ha wayno wayni saabu eɗen gandi to banggue arabinde to koninkoɓe ko kanko leydi ndi hande ɗo yarno sinno ko ardi leydi ndi faade joni omo yinno waɗa mbayligo omo yinno waɗa waylare to banggue gurdam leydi ndi e gurdigu leydi ndi mbo sikki ma wodanno taɓal ngal o waɗi ha yimɓe jogo hen anniya oɗo kay so wi gaare kalden o yimɓe ne mbawi jogade anniya moƴƴo wonde to faya to ne moƴƴi walla ne feewi walla ne fewna walla ne jogori rewnude leydi ndi e lawol moƴƴol kono ɗum min mi sikkani ɗum jogumi tan kono wayanno tan wayata koye rewande tan jogori rewede kadi ɗum ɗon noon firti ko ala ko firti haydara saabu guila leydi ndi heeɓi jeytare faade joni tan ujunere e 1960 faade joni lamɓe ardiɓe rewɓeɓe foof hay goto hen daraki e darde anniya moƴƴo yidde rewnude leydi ndi e lawol moƴƴol sona Cheikh Ould Abdallahi mo ganduɗa kañum ko yehino ha daari ha wi ene rewna leydi ndi e lawol ɓe polli ɗum ɓe itti ɗum
ɗum ɗo noon firti ko kamɓe o tipputi ndi woni ndi moƴƴaani kamɓe fof sinno ɓe belanoma leydi ndi refta laawol tawno ndi refti laawol gila e Moukhtar Ould Daddah kañum aawi bone gonɗo ɗo e Mauritanie o fof ko kanko aawi ɗum kanko wurni ɗum ha yetti ɗo kamɓe garɗo e maɓɓe fof laamiɓe gila nden faade ɗo kamɓe fof eɓe jeeya e wurnuɓe hono ndiɗo tippude no ganduɗa hannde addi Mauritanie ha e nokku mo ganduɗa caɗele heeɓi hankkadi no cettum cirel waɗi noon ko ala e maɓɓe fof jogiiɓe yidde to banggue dawrugol fewnidde leydi ndi ha leydi ndi refta laawol ha koddigu moƴƴi ha leƴƴi ɗi pat leñol fof heɓa haqqe muɗum enen fof eɗen mbawi wurde leydi tani e kanko haali ɗeɗo balɗe o wi en timmana Mauritanie naaɓe timmana e million ngaji 5 timmana e million ngaji 5 kono ko yimɓe on seeɗa temedon kañumen jogui ngaalu leydi fof ko yimɓe on seeɗa généraux ji kañumen gardi fofof jogui fofof heddiɓe ɓe ene torka ene maaya e basal ene ñiña less ngala hay ko ñaami to banggue leƴƴi ɗi ponda ko leñol gotol ardi leñol gotol woni leñol gotol tan woni leydi fof leñol gotol woni e konunkoɓe woni armée leñol gotol woni gendarmeɓe leñol gotol woni police ji leñol gotol woni administration leñol gotol ardi diwanuji leñol gotol jogui fof to banggue hono daɗɗude laamu daɗɗiyankoɓe sa ƴeewi feccere no arde des administrateurs fof ko leñol gotol ɗum holno leydi yarata yeeso wawa wonde alay saago ɓe ƴewta ɗum ɗon kadi haaldoɓe hol haaldoɓe hol fotɓe haaldude kaldigal kalde biyetegal hol fotɓe ko biyete ko landaji dawrugol tan kalda parti politique tan société civile gasi ala kaldigal ngal wona toon mbiɗo sikki caɗele ɗe ɓuuri wonde koye laamu ngu ko laamu ngu sinno ne joguino wiyete volonté